Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, musidɓe. Miɗo salmina on fof, lanɗo si tana ala e moɗon. Nam haray ko min, Mouhamed Aliou Ba. Haray kala hawrondirɗo o vidéo ɗo, meɗen tori mo jeeji yo waw mo sendutude. Haray on musidɗo mo suti ɗon ko photo ɗo, ko suka feƴƴinɗo e nder Liberia, ɗum ko hankin. Haray noon musidal makko ngan humpitaka taw. Haray meɗen tori on jeeji yandi yon waw men sellitande o vidéo ɗo, fino musidɓe makko ɓen wawa humpitorde nde fatunde ɗo ɗen. Haray kala hawrondirɗo o vidéo ɗo, yo waw en senditande. Haray noon ko Monrovia, Liberia woni ko feƴƴini. Hiɗe wondi ɗo noon e sukaaɓe wondiiɓe makko. Ɓe wawa en sifanade ko honno ɓe yiidiri e makko, ko honno ɓe wondiri gaɗen ha no o feƴƴiniri ɗo ni. Hara meɗen tori on jeeji yandi, wawe en senditande o vidéo ɗo. Kala ko musidɓe makko ɓe wontiri e nder aduna Allah on, ɓe wawa humpitade wonandema, tigi tigi on kañum o suka ɗo ɗen o feƴƴini. Haray, eɗen yewtida ɗo ɗen e wondiɓe makko ɓen, ko garage ko men, humpiti fi fatunde ɗo ɗen. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko adita kono makita ɗon? Ko Alpha Mad Moutar Bari. On tona hiton on? Alpha Mad Moutar Bari. Naam. Aray ko humpite men ko honno, andirɗon o suka ɗo ɗen, ko honno, nde fatude, ko honno onon humpitorɗon fi nde fatude ɗo ɗen? Ok, oɗo ko suka gollideteɗo e amen mo men andidiri ila yeehi duuɓi seeɗa. Min fof meɗen waɗi mécanique. Min hawrodiri ɗo, Allah hawti arsikaji amen. Meɗen golludude ɗo ɗe. Ila hecci, hanki min seedi e wono 20 heures on. Min seedi, o hooti hecci hanki. E samedi e 20 heures on, o hooti. Hanki bimbi ñalorma wano e 12 heures o noddilan, wo himo giileede, ɓandum fof no teddi. Yo min wallumo fii oto. Mi noddi o ɗo wonɗo ɓaawo men ɗo ɗe. Yo yahu, daara fii mum. Hewtugol on ɗon tawi ɓe naɓiimo ka labtaani. Ɓe hewtoyi ton ɗe, tippingol mo ka labtaani, joɗɗina ka jullere, naada ka nder labtaani, tawi o, ko ɗon o ɓutti. Ɓe nodditi men, men yahi, men ngeri feere, men hetti fure on, men artiri, men naɓi ka juulirde Fis Maake, men wallini ton ɗe meɗen gere humpitagol fii musidal makko ngal ɓurɓe hiɓɓude e makko ɓen ɗo. So haray ko haa ɗon ɗe programme o. Naam, haray ɗon andirnomo nawnaare? Nawnaare wano ko men andirnomo ko asmo. Kono ɗum ɗon ila fayda men andi mo 2008, haa hande meɗen andiri mo ɗum ɗon. En humpitike hari mo ƴettuno sonnaajo ɗo, kono on sonnaajo woni ko voyage Guinée. On waawi humpondirde e on sonnaajo? On ɗon men humpitaaki ni, kono men naɓanimo o vocal, men noddi ɓeru, ɓe men hawrondiri ɓen ka téléphone makko fii kala annduɗo yo humpitumo. Awa, haray musidɓe, ko ɗum ɗo woni ko men ari humputugon on ɗo ɗen, yandi walle men sendutugon o vidéo ɗo ɗen fii no waawen humpitorade musidɓe o suka ɗo ɗen. Haray ɗen tori Allahu lanɗo on, yo Allah, hinno mo, yaafo, fewna en enen kala si ƴettita en. Haray ko ɗum ɗo men ari ɗo ɗen humputugon yandi walle men sendutugon o vidéo ɗo ɗen. Haray ko Monrovia, Liberia woni ko suka on feƴƴini ɗum ko hankin. Haray, no ɓe holliri men ɗo ni ila hecci hankin. Wona o, hoorejo maɓɓe ko garage ɗo, o inni ko hecci hanki woni ko ɓe wayrindiri ko garage ɗo, ɗum ko kiikiiɗe. Futuro woni ko ɓe wayrindiri ɗo ɗen. Haray, ko hanki noon bimbi, mi tañini telemma, 12 heures on woni ko ɓe humpiti himo yani ko suudu makko ne, ko loosi ton ɗen, ɓe humpiti himo yani ton ɗen. Ɗon sukaaɓe ɓen ko garage ɗo ɗen woni ko immi yehi, humpitagon mo, ɓe yehi ɓe tawi tigi tigi on, ko be ɓe wallito mo, ɓe naɓa mo ko labtaani. Haray ko e nder noon naɓugon mo ko labtaani ɗon, wo hay ɓe naataali ko labtaani, tigi tigi on, o feƴƴini. Ɗo e ɓe naatude hay ko labtaani. Haray hiɗen tori Allah lan ɗon yo, yaafo mo. Yandi wallite men sendutugon o vidéo ɗo ɗen. Haray ɗe wondi ɗo ɗen honno mawɓe meɗen, tedduɓe, wakkilaniɓe kadi leñol ngol, kala ko ɓe humpiti sifa ɗum ɗo, haray ɓe seenoto ɗo ɗen, ɓe ndaara ko honno affaire ji ɗin duwa e yaarde. Haray hiɗen salmina ɓe ɗo ɗen, watta konngol e junngo maɓɓe, waawen waynotirde ɗo ɗen. Yandi sedditane en vidéo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, haray ko adii ko honno maakitoɗon? Mohammed Saliou Diallo. Naam, haray en yii no ndu muraadu ɗo gerdi ɗo ni, haray ko honɗum marɗon ko holliton jamaa on? Tigi tigi on, oɗo ɓe noddii lan hanki, ɓe wowlanii lan kiikiiɗe jemma. Naam. Tigi tigi on, ko o hure naɓete hanki Peace Market. Taw ɓe firiya hiɓe nder ton. Hiɓe ton, ɓe firiya ɓen. Kono ɓe fof ɓe inni ɓe anndaa mo. Hari on humpitike ko mo firiya? Ɓee ɗo wowlanii men ko mo firiya. Ɓe nanu kamɓe kadi? Kamɓe kadi ɓe nanu. Ɓe ko men wondi kon ɗo. O, ko ɗum o yewtayno, ɓiru ko wonduɗon kon ɗo. Mo firiya, naam. Haray men humpitike ko mo firiya o, ko ɗum o yewtayno ɗo. Wondiiɓe makko ɓen ko garage, ko ɗum ɓe holli ɗo. Naam. Naam. Jooni non, min mi yahii kadi bimbi ɗo haa mi yiidoyi e mokoba maɓɓe ɓe firiya ɓen. Naam. Ko toon mi iwrini. Naam. Mi taw o yalti, mo yahi ko clinique Pikagol. Ok. E min noddii mo kadi haa o nootike ko talifon. Min yewtidi, o inni ko hure o naɓa hanki. Hari ɓe fof ɓe anndi, ɓe fof ɓe yahi janngol Peace Market, ko toon ɓe baasi. Naam. Hari ɓe toon, e si naɓa. Kamɓe ɓe firiya ɓen, hay ɓe yiɗi ɓe lanndoriiɗo ɓe fof mo bee wi anndaa mo. Naam. Tigi tigi on so o arino ɗo, kamɓe ɓe anndaali mo. On faami? Naam. Kono noon ɓe fof kadi ɓe yahay ko berɗe jooni, ok, ɓe tawete surrugol mo. Naam. Inchallahu. Haray wattingol ngol ko saa'i hombo waɗa jooni? Ɓee ɗo wi ko e 10 heures. Jooni ɗum ɗon feƴƴi jooni. Mi noddoyi toon kadi ko, naam, berɗe. Naam. Ko mi yehi dow to. Naam. Anndugol tigi tigi si tawi woni ɓe a noddiiɓe toon. Ene on to Alpha woni, ko jooni koko fana ne? Yeah, jooni koko fana. Jooni haray koko fana. Haray wattingol ngol jooni koko fana. En cas si tawi en humpondiri e musiɓɓe maɓɓe ɗo e ko fana. Haray fure on no Peace Market ko juulirde. Haray ko kañum hooreejo maɓɓe on ni ko garage ɗo. Jama on yo yaw. Ko jama ɗuuɗi wo o surroyte. Ɓe a lanndike lan hari ɓe noddaama fii jasugol qabru on. Ok. Kono wowlanɓe ɓe ɓen wii tun meɗen heɓi fure meɗen. Donc on laatine toon. Kono ɓe waawaali lanndondirde e maɓɓe, o si ko aade njano maa si ko no gasa si sabbama ɗo e ko fana, no gasa humpite musiɗɗo makko gooto. 10 heures yoni, woni ɗo. 10 heures on feƴƴi already. Eyi, ɗo jooni haray tabintinaama koko fana. Haray meɗen tori on jeeji senndite vidéo on. Senndite vidéo on, no gasa ɗo e ko fana, haray humpitaama. Si tawi musiɓɓe makko no Liberia ɗo, ma Monrovia ɗo, haray fure on no ko juulirde Peace Market. Haray ɗo e ko fana, haray tabintinaama, o surrete ko berɗe ooru. Haray yandi meɗen tori on jeeji walle en sennditugon vidéo on, fii no humpitoren famille o suka ɗo ɗen. Haray on jaaraama, senndite vidéo on.